Jiwo. Enen Jiwo. Ko mbo addi ma ka nder chambre ɗo? Kadi ko honto iwɗa? Ko koto Ismaila addi ma ɗo. Koto ma Ismaila? Ko nde Ismaila woni koto mo? An ko honto iwɗa tan? En hawru ka yaasi to, tawi mi alaa ka mi wona, woni lan ñaari mi wona ɗo. Awa Ismaila no suusi reedu. Ismaila ƴetta ma, adda ma ka chambre bébé Marijo ɗo. O ronkan mi haalande. Awa Ismaila no suusi reedu. Gasi. Ayo waɗi ɗum min so ari o explique nay ko kanko wawata mi haalande. Ko honɗum addu ma ɗo e ko honno arirɗa ɗo. Allo? Allo, bébé Marijo? Ko min nene ma kam. Mbiɗa e jam? Alhamdulillah, mbiɗa e jam, alhamdulillah. Concert o feƴƴi e jam? Eyo, mi sikka kono mi wirno ma noon, fii ɓe tawɗa toon ɓen ko noon gerduɗa. Eyo, Allah jarama, feƴƴi e jam. Yimɓe naatuno seeɗa. E, mi annduno ɗum ɗon, ɗon heeway tef. Ok, ok, ok. Jooni noon ko honno fii artugol ma ngol? A, mi faalno ya artu lendi aroo ɗo. Ok, gasi yontere nden ñande iwton. A nani hara on gayni faamondirde. Te mbuuɗi kadi ko ɓe duwama jonde kon ɓe yoɓama ɗi fof si arta, a nani? Eyi. Awa, awa. Koto ma no e jam? Sina no accirnoɗa noon. Fewndo mi innuma ko jiwo nawnuɗo koto ma yahi rondoyi ka rondoyi addi ka chambre ma. Ɓayɗa andi mi suusta wolde. Ko noon o wayi. Ande o calculta ko watta ko o waɗay rek kanko. Ah, on no saari wala deux. Kono noon o ndaara ka jiwo o wona yetta chambre ma o. Ah. Awa, awa, miɗo habbi ma nan. Eyi. Eyi, miɗo jenti ma salmini. Awa gasi, awa. Yontere lendi aro ɗo iwa toon salmini. Eyi. Miɗo habbi ma salmini. Sima faala wona e toon duuɓi 5. Nawno newnani mo yo yo. On no dal taw. No gasa ni, ni. On annda ko no gasa on no waala toon e hôtel. Nene billahi wallahi talla. Ɗum no laaɓan lan, no laaɓiran lan mi maaye. On ninse ko naati ɗon ɗo bébé Marijo e gimi. On ninse ɗo wa heɓude wari. Walli ni fii bébé Marijo. Walli ni fii bébé Marijo. Goɗɗo koye wata wonde. Ene, o jiwo mo rondoyɗa ka rondoyɗa o adduɗa mo ka galle ɗo. Ko honto woni? Ah, Jalikatu. He nene so ngandu. Nene yimɓe bombe no woodi. Hakkunde ni Allah nene. Yimɓe ɓe yurmataake no woodi. Jalikatu kunjum ko woni no yiide ɗo. Nene makko ala ɗo, baye makko ala ɗo, o anda gooto. Sina kum paye kum weldum anente kum alim. O ari ɗo fii ñawndagol nene, ɗum kadi o sella. Hakkunde ni Allah, debbo ka wari ɗon. On accitiri mo ni. Ayne ɓe andindira, ayne ɓe jeyda. Nene ñande mi anduno ɗum, ko gonɗi ari lan e gite. Ɗum yurmina, yurmina. Te fus mi ala feere min kadi. Sina hendugo mo joni yo ɗo kanko ka chambre minen an ɗo. Ɓe wona ɗo, ɓay ɓe fof ko ɓe jiwɓe. Aduna anndanta ko neene. Ay ɓen ko waɗi kon kun jiwun, ɓe hettay ɗum ñande goo. Hakkunde en e Allah. Walla an a hettay. Walla an a hettay. An o alaa ɗo neene. O alaa ɗo baaba, o alaa ɗo neene gooto. An a anndaa o jiwo ko honɗum e nawnaare nawni. A anndaa nawnaare nden ko raaɓoore walla naa raaɓoore. Si ɗa yiɗannoo mo, a ƴettani mo tun naɓaa mo hôpital Fann. O antiroya ton. Hara a dalmo ka suudu ɗo. Ka nanno ɗo ko hôpital ka nawnuɓe antira. Neene. A taw a nan nawnuɓe ɓen ka suudu an ɗo antirta. Haɗi naɓaa mo ka hôpital Fann. Ɓay a yiɗi mo, ɗa yiɗi mo, ɗa yiɗani mo ñawndugol. Awa mi haalante huunde wootere. Nde nawnaare nde o wondi si nde raaɓii ɗo goɗɗo. Haray balɗe maa ɗen ko woɗɗii ɗe. Mi feƴƴantaa ma ɗum. Nawnaare hay gooto raaɓinta. Hay gooto nawnaare makko nde na raaɓaynde. Min mi anndino nawnaare makko nden goy. Nawnaare nde na raaɓinaynde. Abbe neene. Aw ko walto ɗo, est-ce que ɗum waɗay goɗɗum bébé Mariso? Ko honto annduɗaa nawnaare makko nden na raaɓinaynde? Min e makko min. Ko a docteur jo? Hara nun la marno feere hannde neene. Billahi mi naɓayno jiwo hôpital. Mi ñawnda mo haa o ndikka, mi natta mo haa ka mawa e makko. Awa ɗa anndi ko ɗum watta? Ɗa anndi ko ɗum watta? Ɗo e weetude bimbi. Hara a ƴettii mo, a naɓii mo ka hôpital, a antiroyii mo ton. Walla yaha luwanaa mo chambre si ɗa yiɗi mo. Ɗo e bébé Mariso arde, hara a nettoyii chambre makko. Mi wowlantaa ma non ɓuri ɗum ɗo. Mais ɗo alaa ka yaha. O jiwo alaa ka yaha ɗum ɗon. Ɗum ɗon ka. Ko fii honɗum ɓe no, yimɓe no wikkorani tun goɗɗo. Ɓe anndaa janngo janngo ko honno aduna o wonirta. O alaa nokku ka o yaha. Ɗo wonta. Manki bébé Mariso yaha ka mawdi mum ma nokku o. Aissata, honno wayi? Eh, Ousseyn Bari, honno wayi? Ah, sina miɗo e jam. Marsude? Ah, alhamdulillah. E jam? Jam tun, alhamdulillah. Sina woni wayndira? E wayndiri moƴƴi non. Ene ko honɗum waɗi? Ko honɗum waɗi mi alaa ma e yiwde, mi alaa ma e nande, mi noddete téléphone, téléphone ma on sona haa kopana hoore mum. Ko honɗum e problème marɗa? Mi immike ka an, mi yahi haa ka loosi no laaɗo. Ɓe inni lan wonde ma a eggii ɗo. A anndaa ko honno mi anndiri ɗo. Mi wolantaa ma kadi ko honno mi anndiri ɗo. Awa ka saare ɗo goɗɗo waawataa suuɗaade goɗɗo. Ka saare ɗo hannde ka wonɗen ɗo, a sikkay a waaway suuɗaade goɗɗo, hara a waawataa suuɗaade goɗɗo. Min non, enen ɗiɗo, hiɗen anndindiri, hiɗen weldi, hiɗen nanndi. Mi sikkuno so a heɓii problème a haalnayno lan. Ko goonga ko min woni hoore sere o. Kono mi waɗaama kadi ɓaawo. So a heɓii problème haalnaa mi, kono heɓaa problème yalta, mi anndaa de ko problème malla mi anndaa ko honɗum. Awa hay so a yaltayno versa mbuuɗi yimɓe ɓen. Walla haalnaa mi ko nde problème malla? Fen ɗo na problème sere tun mi waɗi few. Non. Fen ɗo, wona problème sere tun mi waɗi few. Usa. Yo Allah no itti jiwo goo siɗɗo jamen Gine. Mi acci ko woni wo. Min ni ɗo mi ƴettu golloowo. Mi addu on ɗon wonde e mum ka suudu. Jooni non jiwo on acci ko woni wo jaka jiwo on ko nawɗo. Kotiraawo am mi noddi ɗo. Min ni jooni ɗo mi nango ƴettugol golloowo ɗo. Mi addu siɗɗo amen ko. A nande? On siɗɗo amen non e jaka koto ko ñawɗo ƴettani lan, addani lan. Jooni non woni hannden kadi, iwe dépense, hay dépense, kala ko mi marno, koye kujji naɓa. Jiw ñaw ɗum, so darke ɗo ƴiyam tuutata. Eh, sa wiyata kam hay fus. Sa yii mi alaa yaade ka sere men. Sa yii mi hay fenɗo hay gindugol mi gindata. Hay danki ko marno ko mi yeeyno. Mi soodi kundan kun ɗo. Ko mi ɗo. Hay danki. Allah so danki trois places. Ɗum fof ko sabu kunjin waɗi. Mi yeeyi. Ɓay min ni ɗon ɗuma yo daɓɓu ka o yaha. O wallitoo lan seeɗa. O inni o alaa ko o yaha. E hannde min kadi mi alaa feere. Ko ɗum waɗi feere ɗo, si mi déménage kam wonɗon, mi ƴetti kuusa ko gootum ko. Hay ko appartement mi jogii tan. Cuisine an simple an. Na min tindinanta kama. Aw ko si. Miɗo anndi to. Ko goɗɗo luwi to. Kono on anndi ko honɗum Aysatu. Sifa ɗum a haalanay lan, noddaa mi téléphone, haalnaa mi walla ara haa ka mi woni ɗon, parce que ɗa anndi ka mi woni. Jiwon ɗo mi ɗayɗo mo, min ni yo yahanan ka marama pata. Ala kono yaltira. Yo yahanan ka marama pata, ala kono mi yaltira ka appartement ton. Ɓay mi ronko yo yalta ko suudu ton. Awa ɗum ko haaju. Taw dari ko ƴiƴam woni tuutude. Awa ɗum ko haaju. Nde mi mo mi ɗaɓɓi lekki haa mi ronki. Fewndo ɗo ni, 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 kon ko wonta ɗon fii mum. Ɗum mi yaha sa ɗo. Ɗum jara fesugol, ta wullu fii ɗum. Kono a wonay lan, sa haalanno mi faamayno. Min fewndo ɗo ni, ni, ni. Fewndo ɗo ni, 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 Ismaila mo an, no acci ko woni wo ƴettoy jiwo ñawɗo an naada min mi ka suudu an. Ko sifa on problème mi mari fewndo. Min non, mbuuɗo an rewaani e juuɗe. Min kadi ɗon. Parce que ko mbuuɗi yimɓe tun mi jogii. Mbuuɗi sere yimɓe. Ƴettay ɗum mi ñawdira goɗɗo. Mi yaltimo. Mi yeetike Ismaila. Janngo. Ko jooni min gayni wonde. Mi yeetike mo ɗo e janngo ara o naɓi mo ka hôpital Fann. Walla o ndaara ka o naɓa mo hay so ko principal. Ɓay kanko aanuɓe ɓen fof ko kanko antinta. Sa antini woɓɓe goo e ɗum, a aanay ko ɓe annoo. An kadi ko ñawto heɓuɗa toon. Eyo. Min ɗo ɗum laɓɓini ɗam pos. Tawi hay fus meɗan. Tawi mi neli mo min nayi wiya ko mama bata. Mi yeeto ko, mi yeeto on ɗon. Nde ñande o waɗa toon la marko. Ka suudu. Appartement am annduɗa ɗum. Ko on sey ɗo e jowo ngarde ɓimbi. Tawi mi yettito. So mi yetti ko mi yeggay woni, o jokkay lam. Mi tampi. Tawi jooni aga sere men meeɗa yaade. Gasi. Ndaare mbuuɗi ko mi ñawli ɗon. Jooni gasi, alaa problème. Jooni ko mi faala. Immo may. Luwaas o kadi. Min se yahi toon, mi explique anay seeɗa. Mi yahata hersa kan, mi yahata. Jooni gasi, jooni min miɗo yaade, si mi yahi, mi explique anay ɓe affaire o. A faami? Kono ana tan na ɗaɓɓito mbuuɗi yimɓe ɓe. Parce que ɗa anndi ɓe no ɗuuɗi haala. Jalikatu. Fewndo jooni e nder ndu suudu, a yaltata, a waɗata fus. Ko ndu waɗi? He kam, ɗo ka ka maani. Ɗa faamude, ta jeeno, ta hulu, ta ahamu. Kala ko faalɗa waɗde ɗo, haalna. A faami? Neena noddilan ɗo ɓe songi. Ko honɗum waɗi? Ko honɗum ɓe innu ma? Ko ɓe tawi lan waali ɗo, kon ko mi woni honɗum ko ɓe addilan. Jooni non, miɗo anndi miñan an no waasineede ɓuri aduna on fof. Neena no waɗi mo yelina, kono naa fii neena no boni. A faami? Ko sabu miñan an on no yehi himugol mi anndaa honto. Jooni non min ko min natama ɗo ka suudu ɗo, ko min Ismaila adduma ɗo. Hay gooto kadi waawaama yaltinde ɗo. Ɗa faamude? Occupe e affaire ji maa ɗin e nawnaare maa nde. Si Allah jaɓii kadi le, si Allah jaɓii, si Allah jaɓirii no mi décidiri non, en ɗaɓɓay solution no ñawndora. A faami? Min nan waɗante ko mi alaa. Kono ɓeɗo ko mi waawi kon, mi wallete fii mum. A faami? Kala ko neena wi'uma, so tawi ɗa waawi waɗde waɗ, jogitor ɓe wa neene ma. A faamude? Ɓe fiddi noon, mais ɓe bona. A faamude ka? Ɗo ta zeno ta ɗum amma fus. A itti kooƴe. Ko ɗum mi wonno ma haalande, la yaade ka golle, a faami? Kon kon. Oui, oui. Le boss du boss. Enen na ɗa neeɓi. Ay, non ka. Ina pose ɗo, voilà. Nante ɓe hannde golle ala. Ka. On tigi no jooɗi ɗo. Kono no wayi? Alhamdulillah, nani. Affaire ji ɗi. Ay, ɗum no golla on ni, ko, o wolta moto ɗo. Mo metti ala. Goɗɗo gaɗɗa ɓanndu ma no fof muuse. Fof muuse on. Wallahi billahi. Wallahi. Kono wayi, a janti hamaade ɗen kono. Hannde o te wakkile ɗum ɗo. Ena ko woppata. Na ko. Ka. Da seeɗa yo, da maɓɓondira, da seeɗa, da maɓɓondira yo. Yoɓata, ɓe yoɓata. Metti si fawde few wonɗon. Ko ɓe kadi. Avant tout d'abord, ay, on, toilette o, ndiyam no toon? Toon. Ndiyam no toon. Ndiyam lan ka pora ɗo e ka pompe ɗo. Oh, ok, bon. Woni, jom portable no sema ni. Enen mbari. Ɓen. Ko fii no Mariso noddirta ma? Ko fii honɗum Mariso noddirta ma? Ari so wi'uno ma ko na waɗi kere ko abbi Mari. Ko honɗum wondu ma e miñan an? Ko naya jalugoy. Wiye namdu ma on. Honɗum wondu ma e miñan an? Waddoy, doucement. Ɓay sa yi hanki mi noddi ma, minni ma hannde mi aray ga. Ko sabu ɗum addi lan. Ko Marijo woni ko noddi lan, ɗeɗo ɓaɗa fu ñande, fu ñande mo nodda lan. Sabu ko wonɗa mo soñjude ko, ko ɗum mi addi si numéro makko. Ñande fof ñande mo nodda lan, ko ɗum mi noddi ma hanki min ma ino woodi ko yewte, ko ɗum addi lan kama gal. Ok. Mbaɗi. Min ko yari mi wuri. A hono naaki. Naaki de. Mbaɗi ko mi feeti o, ko mi feeti. Ono mi tokkata mi ñamma, ko mi feeti o, ko mi feeti. En tant que ko naɓɓuduɗen kon fof. Anndi woɓɓe goo waɗay. Woɓɓe goo waɗay. Jikke goo anndaa lan ko ina ɓuri ɗum ɗon. Min ko an woni ko waɗi lan, han mi heɓi kam liggoo. An woni ko naɓɓi lan ka place ɗon lilan liggaade a 100 % tan heɓude. Kono ma ɗon mi ñamma. Ah, en tout cas, de mbaɗi. Hay, hannde mi aɗa taw. Won jalousie quoi. Hannde tension am no ka 50, parce que mbaɗi fii mi nangan no hannde lan. Walla, ay, non. Ko ɗum waɗi, billahi, wallahi, tallahi. Ko ɗum minata Marijo yo waɗu ko watta kon fof. Kono ñande kala ñande mi nanngide Marijo e gorko. Mbaɗi ñande kala ñande mi anndi kele Marijo. Nde ñande wonki iway. Parce que Mari happy e anndi noon. Ko neene gooto am. Haɓɓolam. Anndi aɗa kin itta wonki, itta wonki. Ittu ɗum e ɓernde ma, e hakkille ma. Itta wonki, e mari seni ɗum. Anndi ko ɗum ɗo addi lan. C'est que Marijo, anndi mi woni faala. Jiwo. Ko yiɗɗa protéger mo, ko protéger. Haray a faala yo bon. Haɓɓolam. Accudugol no hiirɗa, c'est pas. Non, non, mi nana accitagol no hiirɗa mo. Mais accudugol liberté seeɗa, dow leydi so yehi o waaloyi. An ngal no e édition no hiɗa anndi ko ar woni waɗde. Haɓɓolam ko ar woni waɗde. So yehi o waalo, o, non, non. Non, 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 ko concert. Anndi noon leydi o yaha concert o waaloya. Ɗum ɗon tabbirage mais avantage ton. Ar on ko waɗde ko surtout noon o yimmugol. Mbari nga. O yimmo. Ya dalan ɗo, min nana yo waalo ya, min natta maɗo fus. Naka goɗɗo waalo itta, ko ar, ko yimmo wona concert so yehi concert wonde no yahay. Plus go sonji, ɗum, Mbari, essentiel on, essentiel on. Bébé Marijo, mi accata mo waɗa ko faala o. Mi abbira ma dina jiya. C'est ɗum ɗon en famondirta. C'est le physique. Jo, c'est le physique. Non. En famondirta goy ɗon. Pas de. Allo? Mi noddude si ɓuri ni nani, fendu ni ko min e koto mon ko joɗɗude. Ok? Ok, ok. Mbaɗa wi. Mbaɗi. Ah, heewi Allah ba. Acca Allah. Ko kano? Ko ɗum waɗi si gorko. Bari min ko min tama di bari. Min yamma na ya ila sere mo ha jawta kero kadi. No, adi ɗum andi e. Non, non, tigi, abba, e ɗum on. An sege, sa ila sere mo ha jawta kero. Ko debbo ni, ande o na bobo ni kay. Ko wonɗon noon debbo, fini waɗi si min mi géré. Ay so gorko ɗum, hara ko pantalon waɗni mo, waɗɗon ni pantalon, ndabbutu dan hollani. Kono jiwo si bandirawo ma sontino muusi mbarin. A ƴetta goɗɗo faalaka, ɗum no satti. Bien sûr, ɗon kay ino laaɓi. Ay. Mais kono ɗum, ndu, talim ko mi tama, na ya séri, mo noon mo séri ni fela laso, so fala bonde bone, debbo ni, debbo ko debbo tun. Oui, mi yetta mi bone, kono min, je vais faire mon mieux. What is your thing? E ko ɗum wiɗa, ɗum. Ɓay, hay, Allah, ila hari kam, hay ɗo ya sakki nan yatta ko har bisi ko yatta. Ila hari betu wul nay bulan ata, ko sabu ma bara mi yehino toon. Andi, moyto, parce que hande, nella ɗo kani. Moy. Allah ga, quoi. Nene. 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 Are. Kono noddirɗaa mi? Ko honno noddirɗaa mi? Ndiyam faala ɓuuɓuɗa ka wulɗa. Ko wulnaɗan ka ko ɓuuɓuɗa. Awa bo heɓay ɗum. Ndiyan faalɗa yara? Jaɓ ɗo. Ndiyan faalɗa ka? A yari ka? Aɗa ɗi.